on calminama e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV onon kewno namnade ceerno joom Salambour holto woni en mbawi yidemo ceerno joom Salambour ko ceerno Amadou Gangue Salambour kelli mawɓe men ne jogotono ɗum ceerno Amadou ko adde fof calmina bandiraɓe a wayama yeɗɗo a yano Makka walla ko Allemagne walla ko États-Unis walla ko Belgique. Alhamdulillah, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eɗen calmina mboolem bandiraɓe fulɓe ƴeewoɓe Ayaw Pindi TV kala gonɗa eɗo gonirɗa. En mbayriɗo seeɗa noon kono wona yejjidde wayrude wona accude kadi koye caɗele aduna tan e wondene sa woni hande mbo foof en jakori jonde waɗɗakima te kadi no mbiɗa ni min gonano kadi jooɗiɓe seeɗa ɗo min jaltino seeɗe yoga e leyɗele min garte dow jaam alhamdulillah ko ɗum taki min mbayri ɗo noon guila mois de mai joni danaka hitande kono ko alhamdulillah kono mbiɗen jokkodira e fowlem yimɓeɓe ganduɗa Allah waddino min ɓe e nder ɗo Ayaw Pindi TV min calmini fof min juurima fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno a jaƴima de saabu yeeso ma gon laaɓi te wutti on yooɗi machallah ceerno a waylima noon no feewi ene ko machallah kono noon neɗɗo kam ko ɗum ñaaguɗen dal inna Allah ko ɗum woni ko ñaaguiɗen Allah neɗɗo kam foti tan ɗin fof aɗa yiya hoorema e ɓeydare eyyi ɗin fof annene noon annene yeeso ngol leeri a waylima no feewi machallah ko ɓurɗum ko ceerno ɗum ɗo woni ɓornugal suufiyanke ɗum ɗo woni ɓornugal suufiyanke machallah. ceerno Amadou a salminama juwama yettama jetto joguinoɗo fuɗɗima la ɗo haaɗi en jetti yeeɓiyankoɓe sukoye mawɗe debbo e gorko ceerno Amadou añje nadde e gueɗe kewɗe hannde saabu a wayi ɗo fodde joni hitande yimɓe no namnoma ko addi fof puɗɗotoɗen tan ko golle ɗe mbasan woɗɗoyde kalen ƴewgal e sifaji muɗum ƴewgal ne heewi sifaji hol sifaji ƴewle ɗe joguiɗa e hol caɗele ɗe ƴewgal wawi ittade ɓi adama e nder aduna. eyyi ceerno Abou no pamirten no mbiɗani lemdotoɗa ko est ce que ligguey neɗɗo ne wawi gollirde neɗɗo ta ƴewanani mbo te kadi holɗo ƴewgal wawi tawde bani adama o itta mbo nawa mbo ɗo gonguel eyyi nan ƴewgal ko taki ina hutore kono wawa wasde e nder gurnam neɗɗo saabu neɗɗo caggal nde dañi nde inde makko wiya ceerno Abou e sa foti e ceerno Abou tan ma daw witeɓe ceerno Abou no kewi kono holko andiranma haqiqatan ceerno Abou koma ƴeewa saabu ceerno Abou ene jogui rawhan ene jogui huddam ene jogui rabo rawhan ene jogui hoodere e kala hen ko woppi lawol tan ma gueɗe mum daro lewru ndu sa so ndu woppi lawol mayru ndu jaggete nangue noon neɗɗo kadi wonko filti ɗum so ɗacci lawol tan gueɗe mum daroto holno andiranma o neɗɗo noon ɗon ko filti e makko ko ma ƴeewa te ƴewgal ko ɗum cosane diine e nelaɗo sallallah alayhi wa sallam nde yiinde jibilir ari e makko o meeɗa yiide sifa baɗono oɗon neɗɗo ko jaaɗo o huuli o yeehi e sohnaji makko mbiɗon Khadija momo wiya zammiluni dassiruni zammiluni dassiruni suddam saabu yiide ko huuli ko anda holno ɓe gandiri ɗum ɗo wona seytane. Khadija yeehi e neɗɗo goto labbe ƴeewani mbo e ƴeewi yi alhaali wimbo e ɗum de wona seytane ko jibilir arema nama addana kibaruji immorɗi to Allah te mbiɗoma ƴeewa e nder ƴeewgal he yalti hen gueɗe o wimbo ma ñalngu ar maɓe jaltinma yellento noon min mi tawe ne jaltinɗe hami wawma ƴettude mi fatma gallam te ko ƴeewgal yaltini o wimbo min mami yaltine o wimbo ma ba famille ma yaltinma ñalngu no ara ma yaltine ko ƴeewgal holli ɗum on ɗon sohnajo makko Khadijatu. So en jeehi kadi Yusuf nde weddande e maayo he ɓe garti ɓe mbi ko maayo ko mbaraɗo nde baba yiɗi andude haqiqatan hoɗo Yusuf woni ko ƴeewgal rotti to lobbe to ɓe ƴeewi ɓe mbimo Yusuf de no wuuri te ɗo woni ɗo no faaɗi ha joni o yaltani ɗo woni ɗo e sa yeehi ha to nder ma taw koye nder gaska o waɗa holko andini ɗum bamakko kanko ne ko ƴeewgal e ƴeewgal ne sa yeehi e jamanu Moussa tiyalla Moussa nde ɓe mbari neɗɗo o e nder jamanu makko sababu nde hodade nde ɓe jiiɗi andude hol wari mbarɗo neɗɗo o nde ɓe kalni waajo ko ƴeewi o wiɓe jeehe laaron nagge sa yeehi suratul baqara qissa o nan toon so on mbari nagge nge ƴettoni ƴiyal he lappon e yanade he ma neɗɗo o immo haalana on barɗo mo ɗum ko ƴeewgal andini ɓe ɗum wadde ƴeewgal koye nder ɗum taki nar sallah sallam wina la gaba man istigara wala nadama man intisara neɗɗo kala ko mbawɗa wonde aduna Allah ka poɗɗo ƴewde hande sa tawi hôpital exemple ɗon tan sa yettima docteur ma waɗa diagnostic ƴeewa holko woni e ma
warata tan rokkuma leɗɗe o ƴeewat haysa haalnimo ñabbu ma toujours o ƴeewat holko woni e nder ma o anda ko woni e ma o fajma ko neɗɗo kadi noon ƴeewgal woni damal te neɗɗo sa yiɗi ligginade ɗum il faut ganda hoodere makko ganda rawhan makko ganda huddam makko ganda rawhan makko ɗon mbawɗa goldirde makko saabu neɗɗo ko hakkude hoodere kañum e rawhan fo annajmu wo sajaru yastudani hoodere toujours no wondi e neɗɗo noon kadi gandirta leɗɗe ɗe ɗe yaadi e oɗo neɗɗo sa ƴeewi tan andat oɗo liggey makko no yaadi e leɗɗe walla ko alquran ɓolo walla ko sadak ɓolo walla ko halwa ɓolo ɗum koye nder ƴeewgal tan mbawɗa andude ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah assalam ceerno amadou ɗon famnima beele nde ɓe mbaɗi noon ɓe ƴetti ƴiyal nagge ngue ɓe piiya yanade nde waaji o ummitinoma eyyi nde pii ƴiyal ngal e nden waaji o immi haali wi ko kaari waɗi kam sa yeeyi suratul baqara qissa on nan toon no juuti seeɗa sono ɗum en gaddana ɗum kono ɗum ƴettatta o wi ko kaari wari kam kaari en kudi kam mbaɗi kam nden ɓe gandimi te ko nagge yamirano wi ɓe jeehe laaron nagge ɓe mbi nagge ngue de nagge ne heewi façon ngaji holne wayi e nagge ngue ko duuɓi hono ngue dañata o wi ko nagge zone ngue dañi duuɓi naggam so on mbaɗi ngue on cakkodi tewngu on ƴetti ƴiyal ngal on piyi hen ma waaji o wi ko kaari waɗi kam ɗum tati sadak kadi koko dañi doole e nder liggey neɗɗo no gongo haalo e pular mbi sa andi sadak neɗɗo liggey makko webti ila sallah sallam wi istahabu bala'akum bi sadaqati ittire ayibaji mum e sadaka o wi kadi istainu ala alqada'i alhawaijikum bi sadaqati ballindoro gueɗe moon sohlaji moon e nder sadak wadde ko neɗɗo toujours ko sadak no waɗi gueɗe kewɗe ko sadak tan réglata de ta tampenani hay neɗɗo boom e lorngal e gueɗe kewɗe wadde gatten koye wiide ƴeewgal ƴeewle men fina tawaɗe ɗe ɓooyi ko adi alquran o saabu ɓen ɓe kalda joni ne wawi tawde ɓe tima nde ɓe tima koye ɓulli walla leydi walla goɗɗum kono alquran wonno nden eyyi andi ƴeewgal leydi idris yonti allah idris on jibril iɗi jangguindemo ɗum jibril jangguini idrissa ramlu mbiten ko ƴeewgal leydi wimbo jinmi koya nde wawi nde wimbo ƴeewanam holmbo woni jibril o ƴeewi o wimbo mi ƴeewi asamane e dow leydi hakkude asamane e leydi so wona an woni jibril ara idris kadi ne jangguini ɗum ɓiɓɓe mum jeeyi kadi ha mbawi o wi ɓe ƴeewanam holmbo woni nelaɗo allah e dow leydi ɓenne ƴeewi mbi min ƴeewi hakkude asamane e dow leydi so wona an woni nelaɗo allah nelaɗo allah ala e dow leydi wadde ɗen ƴeewgal koko ɓooyi koko ɓooyi ne heewi ko ganduɗa hoorema ari guila aba diine l'islam kono nde diine ari artide ɗum nder he waɗi hen noon ƴewle ɗe ganduɗa hoorema saria ina yuwi ɗe ne heewi kono noon koko woodi eyyi wadde ko ɗum saabi won hen mbiya timle men garanteje ɗen dagaki jaadani e diine ko ɓurano ɓuura ɗum ko jabotoɗa ɓen eyyi ɗa andi neɗɗo foof ko alquran ko fawqa kullu zu ilmin alim kala ko ganduɗa wode ko hettuma dow ko anda taw yahluqu ma la ta'lam allah ne tagui ko anda wadde no wimami ko joni waɗi ƴewle ɗe ganduɗa rema so en jeehi e banggue saria ina yuwi ɗe saria jaɓanɗe l'istihar nelaɗo ko woni ko yamiri hen kono ya andu ko nelaɗo jippinta e dow nelaɗo mum ko harmi nelaɗo idrissa jangguin ɗum ɗo nelaɗo kay allah kay jippinta e dow nelaɗo mum ko harmi ko guettanɗe ɓe juwi wonde noon ko jiɗata ɗen mo neɗɗo wota andude gueɗe kewɗe yo humpu ɗum kono noon wona ko foof harmi waɗi hen noon pettawo kam no harmina so pettawo taki ɓe karmin ɗum woni ceede ko harmina ko saabu nde sababu nelaɗo sallah sallam nde waɗi nde gaddayi ha naati e gaaru hira naati e ɗumen he ko ceede laɓɓinani neɗɗo ɗo o naati ɗum taki gueɗe kewɗe ne harmina sababu nde feññinnoɗen gueɗe feññiɗen gueɗe on tingal lamgal ceerno Amadou Gangue kewɗa hutade ko hamli o tan walla aɗa waɗa hen timle goɗɗe fulɓe jogoto timle ndiyam mbaɗa ha gayna cukoyel dewel ngel humpitaki dakame aduna ngaagu walla goyngel humpitaki dewel tima hen walla ko yi sifo walla mbaɗirta tan ko alqur'an walla hol sifa temle ɗe joguiɗa eyyi ɗa andi ƴeewgal kam min kam mbimami ko harmi ko yo ko dagui ko foof min mbiɗo janggi a janggi foof eyyi ko harmi ko yo ko dagui ko foof mbiɗo janggi saabu nelaɗo sallah sallam wi al ilmu kulle shay'in afdalu min jahlihi andude fof ɓuuri majjede foof te neɗɗo no ara e ma ganda o l'istihar tan wawa laɓɓinde gueɗe makko walla ganda o ramlu ɓola wawa laɓɓinde gueɗe makko ma nanna hen gueɗe ne waɗi hay ƴeewgal ganduɗa ma ngal ko ƴeewgal affaire jinneji eyyi ngal noon ngal hulɓini saabu ɗum taki hewani hutorde ngal ni saabu ngal sa ƴewani ngal neɗɗo hewani ko ɗum woppata e nder gueɗe neɗɗo hay ñangu mayde makko ɓeɗo jii andi mawɗo goto kelifa goto o acci ƴeewgal sabude ɗum sabude yiide mayde neɗɗo mbo yiiɗa yi mayde mum ndeysan ɗon rewi o acci ƴeewgal o haalnani jomum kono hankkadi ɓernde makko boni ƴeew ari ƴeewanimo o yi mayde nde ala ko wawi hen
ko ƴeewi sadak mum fof hori e kono ceernama ɗum mataw ko banggue men tan saabu docteur ɓe ene jeeya neɗɗo kamɓe ɓe gona ɓurana ɓe jaari Allah hollaɓe oɗo Allah haali mum gasi mbaɗ ɗum kon namne wiide oɗo dey ɓe dokka ɗum rendez-vous lebbi ɗi ganduɗa eɓe gandi e gandal mabɓe so Allah yanti hen on wurata ha nden wadde to banggue ɗum ɗon fotani so goto mum ala ɗum fota mbiyami kala mo watta jeddata ɗum ɗo gueɗe ɗo an wota yaabomi wallu l'islam naggam yewtan yimɓe gurtani doctoragal tan docteur ƴewanma yima baltati keddorɗa walla lewru naggam ma amayi mbiɗa andi neɗɗo goto ko bandira amen wonno docteur aɓe nde ƴeeyimbo andi o ko maayo o mais ɓe jiiɗi ñamde kalis makko ɓimbo sa addi naggam haalis ɓe limi mamin cafromo nde o yalti docteur goto taari hawre makko ko bandirawo wimbo o haysa addi no million ngaji aduna ɗi fof ko heddorani 24 heures ɗo maayo wimbo ƴette mbo nawton mbo nde ɓe pokkiɗi ɓe ƴettimo nde aɗa ɓe yettoy o sanki wadde so docteur wawi andude ɗum saka noon gueɗe Allah saka gueɗe Allah te gueɗe Allah ɓuuri yaw eyyi Allah kam ala ko ronki andinde jeeyaɗo Allah o sabu ko docteur andir ɗum tan ko wallu ɗum boom sa ƴeewi hay cosaan gandal docteur immode o e nder alquran no waɗa saha kadi docteur mbiya noon neɗɗo Allah waɗa Allah jaɓani nandede gandal muɗum yawtina balɗe makko ha yesso ɗum ɗa andi ko watta ɗum woni sababu sadak sadak e duwaw nelaɗo sallah sallam wi Allah ne jippina nattu jippina lepte walla jippina hoddiro e dow neɗɗo he ganda oɗo ko ɗum ɗo ko foti mo heɓ ñalngu naggam o wi jomum itta sadak sakkora sadak o Allah jaabat duwaw sadak o e bala o kawra ene cippira ha yawmul qiyamati o tellata koye neɗɗo he ɗon ko mbiya sadak won hende mbiya sadak hande tan sadak exemple tan an sa yi hande aɗa foti yaltude heure naggam Allah hoddirino otono ma wawi felde ɗo neɗɗo ƴeewa ɗum yiya occident o hima ya soodoye sakuji ceeb walla kiloji naggam ceeb fodde duuɓi ma walla poids ma walla naggam walla ya jaggo ndi jawdiraniri cakkora joni an ko jaata ko ƴettuɗa jawdi ndi aɗa yahata sakkora ndi heure mo oto o fonnoma felde o sadak o tawi aɗa tawimo toon ɗa sakkora sadak o tawi on heure aɗa sakkora an heure hoddiro ngo tawima aɗa tottira ɗon koɓe mbiyata hay maayo anti heure oto o yawti ponnoɗo mo fel yawti sababu nde sadak o on danduma ɗon jamono nelaɗo sallah sallam won neɗɗo garɗo wi nelaɗo ko jiɗmi ñaganɗa kam mi heeɓa jawdi mi uddito nelaɗo wimbo mbiɗo wawi ñagadanema jawdi kono ko ɗiɗi cuɓorɗa daña feccere gurnam ma gona dañɗo feccere wonde nde gona basɗo an andi noon ko cuɓotoɗa siko adoto dañ mbasa walla a wasat daña o yeehi o yamdoyi debbo makko o disdire debbo o sohnaji o wimbo yo tottuma daña battinoɗa wasa o yeehi o ñaganimo o udditi e dañal namo laaɓi siko duuɓi 6 foti wuur 3 ɗi o dañata 3 ɗi ko basowo debbo o wimo joni noon kala ñande guittuɗen dépense mo poɗɗen ñaam ittu ko foti noon cakkora kala ñande ittuɗen dépense mo poɗɗen ñaam ittu ko foti noon cakkora ɓe mbaɗi noon ha ñande duuɓi 3 ɗi timmi Allah hibbiti wimo ko mbaɗanomami ko mi fultanima ko ɓuuri ɗum ko totunoɗa ko yimɓeɓe sadak mi hibbiti ɗum artidire ɗum e dow ma wurtu kadi duuɓi 3 goɗɗi woni o dañi mart ko fonno dañde ko o dañti haali o dañti yeɗe ceerno Amadou Gangue a jarama oɗon jeeɓa yaw Pindi TV yewtere men gande men Fina Tawa joni garten e sifaji saabu fulɓe ne kewno sifaji anduɓe kiite gandi gabdi cifo kulle cifo ko wone galleji e ko wone ladde mbeɗa on ko jangguɗa e ɗum eyyi so mbiɗa heddi famde noon sifaji ko abbiti e wallu kulloñ ladde walla ko sifaji kulle ladde taw ɗum kalani eyyi ɗa andi min toujours arat guuram arat galle ɗo aɗa ɗon tawa ɗon gueɗe kewɗe mo anda wiya na namno goɗɗi arat tawa ɗon sammunde galle ma ɗon eyyi goɗɗi arat tawa ɗon ko yite ko faɓuru tawa ɗon doñorgal tawa ɗon hoore mbabba ni ɗum walla ko ala mbimi goɗɗi a tawat ɗum ina taƴa ina ɗum adda hoko hutorte ko gollirte a yi ɗum ɗon kay wona eyyi ko noon mbiyami noon joni noon sen jeehi wallu ko wayno faɓuru ko ittata dabare e neɗɗo faɓuru ne liggore simore wotere mi yiiɗa inndude ɗum saabu woɗallorɓe ina tawno mbaddata ɗum e faɓuru ndu walla otoɗa ɗon ko balɗe 3 walla lawol gotol ittat dabare ka kala dabduɗoma mayat eyyi faɓuru kadi ina loggere ganduɗa ma sa heeɓi leydi ndi ganduɗa ma ko mayɗo ɗo asa ha paari ndin leydi woɗeri ettuɗa ndin leydi woɗeri mbadduɗa e mayre ƴulmere ɓaleere mbadduɗa e faɓuru ndu jomum looti kala mo immanima winama liggoyo hewani tawede
faaɓuru kadi ina liggoro ganduɗa ma neɗɗo mo ganduɗa ma ina humiɗo manɗa neɗɗo ngala ko immani satta kala ko yakori firto kala ko digma heɓata gueɗe mum na tiiɗi kek ɗum kadi faaɓuru ina itta ɗum ina lawƴa ɓandu neɗɗo ɗum ha laaɓa kono noon no waɗi kadi gueɗe ɓaleje ɗe ganduɗa ma en cuusa yettoyade toon ɗum ko ɗum gueɗe ɓaleje eyyi saabu gandal ko ɗiɗi ko Allah tati zulmaniya e nouraniya e gandal gongal hakkude zulmaniya e nouraniya zulmaniya o ɗum Allah tagiri bayimaji ɗi pucci ɗi bamɗi ɗi nayyi ɗi ɗin ko zulmaniya taki ɗi desodira ɗe bedda ɗi ɓonta ko comci koye zulmaniya ɗin ɗi taga so tawi ko malayikaji ɗi tagira ko e leer nouraniya taki kamɓe la yasunallah ma amaruhum kamɓe moñata Allah ɓen gofata Allah mo so tawi ko neɗɗo noon ko hakkude zulmaniya e nouraniya hen Allah tagui ɗum taki neɗɗo goɗɗi rewa Allah hawa ano malaka mais risto kadi ha ɓuura jasde mbewa ko ɗum tagira ɗum taki noon gueɗe kewɗe sen tawi ko sammunde kadi ha joni ɗum ndenan liggore ko mbiten ko caski ina liggore caski ina liggore kadi ha joni leydi ndi ganduɗa ko jinde ɗo jinde woni keeɓa ndin leydi gasa keeɓa leydi ndin woɗeri kadi ɗum kadi ko e wallu ndenka yahata renat galle renat ɓesgu renat société renat neɗɗo sambunde kan aɗa anda haysa ƴetti a yeehi sambude ƴetta kongal ma tega e dow hen dow sambunde he ñaguiɗa sohla ma ne heewi kala ko ñaguiɗa Allah jaabo te kala ñokkuɗo teppere ma jungo ngo ɓutata taw sambude wurde tega kongal ma hen tan ñagoɗa sohla ma o jaabo te kala nokkoɗo mbiɗo no nokka teppere ma pour liggade ma jungo ngo tawetake ɗum so sambude ande guitta hen loftoɗa eyyi sambude nde lowtoɗa sambude nde solmaki ƴettade kadi laara yulde ƴeewa ndiyam bancina hen ndiyam woyndu wonata noon sen ndiya cegga ndiyam ɗam bancina hen ƴetta jungo ma lamɗam mbaɗa hen lowtoɗa ɗum ñalngu alhamis ma uddito a jarama ceerno Amadou Gangue yewta nde waɗi fayida sen gatta sifaji gaga ha joni faabu e sammude ko nandi hen kulle goɗɗe ko wayno boje en ko wayno jihe en ko wayno boyeji en ko nandi hen hol sifaji mbawa hakkude en ko musidɗo goto wiyeɗa heewi aɗa andi humpito kulle ladde eyyi gueɗe doñorgal ina liggore kañumne wallu udditare doño eyyi ɓe mbiya doñorgal ɓe mbiya doño doñorgal ɓe mbiya doño ne uddite ne liggore wallu udditare waɗi komin liggorta hen ko no waɗe ko waɗete ko sabunde sa liggima doñorgal ha paari saabu doñorgal keɓata ngal noon ko ngal wuuri ƴetta kayitaji kalis mbaɗa hen andi doñorgal sa waɗi hen couleur tan wayloto ƴettata ko edda way so ƴetti ɗum ha timmini on haalis noon on liggor kañum doñorgal noon ko liggorta so weydima mbaɗa ɗum sabunde dokka neɗɗo ombo looto ma o heeb haalis te ala biriwi so welima kadi mbaɗa ɗum condi dokka neɗɗo ina ɓufto ma heeb biriwi doñorgal sa yiiɗi kala ko keɓɗa daro e jungo ma sa yi doñorgal jurgal jaggu e laaci potta haki feewa ne heesi kala ko keɓɗa daro e jungo ma eyyi keeɓa laaciki tan jagga tan pooɗa haɗema jaggu tan jagga fati ha timma tan jagga laaciki pooɗa heesi kala ko dañɗa e jungo ma yaata nani woɓɓe ganduɗa ma ɓe liggoto kono ɓe jiyata koɓe liggoto ko ɓe nokki rendinde haydara kala koɓe dañi yahat ɗum ne waɗi so ɗum heɓama wonko waddete hen tan jawdi waddade jungo neɗɗo aha daroto anda daroto kala ko keɓɗa ñiiɓat ene waɗi kadi ko liggorte e doñorgal ko feggere eyyi feggere waɗi comme genre pouvoir ni mi yiiɗa yettoye toon ni eyyi ɗum kam kala mo gaɗodirɗa sa yimo jungo sarak kam koko heɓete abouba noon jalamo heeɗi yewto nde no feewi eyyi ne waɗi ko liggorte e feggere ganduɗa kala jiiɗuma kam ma yiiɗe ma yiiɗ gollodirde e mate kala ko gonɗa ma dañ hen wune eyyi d' accord kono noon wona ko yettude wonde goɗɗum ko haala eyyi kono moften goɗɗum ɗum ko ha yimɓe ɗum ko ma yimɓe ay so garani so noddi téléphone tan ɗa wawi yamirde waɗa eyyi min suuɗani gandal jiɗɗo foof hay a wawa arde sa noddi tan mamin cakkitma komin jogui ko immo ne gasata inchallah a jarama boyeru tamin gonduɗo e ganduɗa rema suka gaddowo ñiiƴe en sa heeɓi ñiire boyori na haɓɓani ɗum heewani tampinde addugo tampinta eyyi na hay tampinta ɗum heewi kadi sina won mawna kadi dañata caɗele e saabu suka so no mawnata heewi teñjude ne heewi teñjude ɗum ne kadi ganda teñjude woni mo ganduɗa rema ene heewi softude ne heewi caɗele ɗon koko renete tan ko caɗele pidduɗo pidduɗo eyyi toujours ɗon noon sa ƴetti ɗum haɓɓani ɗum kadi ne Allah ne wawi suurde ɗum sen ƴeewi kadi e wallu mbabba kadi ina waɗi gueɗe ɗe ganduɗa kewɗe gonɗe en andi mbabba no ɗum heewiri nafoore mbabba ne waɗi gueɗe udditare kewɗe gonɗe hen ne waɗi gueɗe ndenka kewɗe gonɗe hen Allah kala ko Allah tagui taɗi e wallu bayimaji no yiiɗi renede kono mbabba kañum renata hoore mum mbabba kañum hoore mum eyyi kañum seyɗani hoore mum mbabba sa sokki ɗum boom aɗa yaaha ladde so ari ɗo ganduɗa rema ɗo laaɓan tan a yiyan nofru nduya huccitani nduya huccitani
daro kañum yiyanta hoore mum seeɗa nofru ndu wiya waɗa nen nduyoɗe soko a neɗɗo noon andat ɗo won ko woni ɗo daroɗa babba ko hunde gueɗe kewɗe sa tawi babba ne leeli sengo ngon lerordi sa ƴetti e birle he ta ko babba mayba noon mayba birle he keɓɗa hen gubbuɗa e galle ma kala mbo naati e galle pour dabrude galle o so yalti yiɗata ko beelu babba en babba ba ɗo maayi ɗo birɗe lesso itta e birle he gubba e galle ma sa heeɓi hen nayyi gubba kuñuji nayyi ɗi kala mbo yinne dabra galle ma moƴƴata e makko babba sa tawi ɗo leelina maayi a heeɓi e nofru he nofru babba he taƴɗa hen an andi koye siwo mbaɗɗa loɗɗa ɓesgu ma walla mbaɗa ɗum taƴɗa tat kuron mbaɗanɗa talkuru kaɓɓuɗa e ɓesgu ma naha siide hay goto dabrataɓe taɓe gonat yimɓe joomen koye ɓe wonno koye eɓen mbaɗanɗe koɓe ƴettan ko cuusan babba jinneji mawko donti hen da babba sa ari ƴettuɗa hunduko mum koɗo woni koɗo lawƴuɗa ha laaɓi ñalgo alhames lowtiɗa ko udditare hen alhames sa ari reedu babba less tan wat sa lawƴi ha laaɓi ne waɗi lekki woti mi moftat kin sa waddi hen billahi wallahi sa lowtima ɗum hay goto ɓurtama ranwude ɗum ko alkamis so wona alkamis kam lowtaki ala ne wawi lowtata hay kono alkamis ɓuuri tan walla altine kono neɗɗo ne sa yiyama ñalngu ngu ɓuuri tan firtani ngun tan mbawɗa wat kono ko on kam ɓuuri saabu hande neɗɗo sa ƴeewi tabbati yata sa hewru mum tabbati yata waɗi ko mimuji jeeɗiɗi e nder tabbati yata sa udditi sa waɗi mimuji ɗi a udditi ɗi foof a lombi hen an indema lombuɗa hen inde ne waɗi ko baddata e tabbati yata sa lowtima ɗum balɗe jeeɗiɗi kala mbo memma wonta yi billahi wallahi tallahi allah ko tagui ko foof koye balɗe jeeɗiɗi tagui ɗum tagui ko fondi ko foof ko balɗe jeeɗiɗi asaman ko asamanuji jeeɗiɗi leyɗele ɗeɗe darɗen ɓe mbi ko jeeɗiɗi ñalɗi ɗi ko jeeɗiɗi wadde neɗɗo sa ene wiye totte hunde yelloto ɗum balɗe jeeɗiɗi ko pour ɗum hawra e hoodere ma kono sa ƴeewi neɗɗo toujours a andi hoodere makko ko ñalngu naggam so wilmo wimo lowto ngun ñalngu ma o yii sa majjama ɗum noon wimo lowto ɗum balɗe jeeɗiɗi tagui woɓɓe noon mbima oto lowto aljuma ñalngu tal diwu aljuma naggam ɗum ko mbiyanmi ko ɗum kecci tan kala mo jiiɗa na diwa aljuma tan andu ko makko mo liggoro jinneji ɗi ganduɗa hoorema ɗi jiiɗa memede aljuma kono ɗum wonani aada l'islam kam kanko jogui jinneji ɗi ganduɗa hoorema ɗin jaɓata mema aljuma hunde o wima rento aljuma ota mem lekkam ke aljuma eyyi kono hatta so ɗum ala kam an sa remela ko bonnantuma an ay ko yakkananma saabu an sa diwi aljuma wate an hoodere ma ne koye balɗe jeeɗiɗi aljuma e wonno a heɓani ko jiɗɗa ko gandal no hawni seeɗa ceerno amadou a jaama ɗeɗo balɗe noon eɗen keɓano senaɓe kono keeɓi senaɓe sifaji famuyaji goɗɗi ɗi ganduɗa hay sa wona fanniyanke haqqille ma ne wawa dañde hen nde tawno ceerno Samba Gagnane Abdoul Hammed Sall Djiby Moussa o wi sa yi neɗɗo wawa funtude yimɓe ko yimɓe jibini ɗum sa neɗɗo gandal wawa ɗum funtude wadde haade koye leñol he jeeyaɗa koye diine he jeeyaɗa so hunde haalama tan wadata ko pamɗa hen to banggue famamuya noon mi surtata kono nde ɗo yonte tato rewɓe ɗo ɓe foof e woɓɓe yawtuɓe kono eɗen gandi won sifaji ɗiɓe gaddi on sifaji baɗɗi fayida no fewi ceerno Amadou a jarama joni sen gatte gueɗe ɗe ganduɗa ko ñameteɗe saaha yimɓe heeɓe jeddodira ɓe mbiye ñamoko ene safra ɓe mbi ala ñamoko safra tan ko Afrique central ko seeɗa wawi ittude sa yeehi ko wayno Soudan ɓen kala ko deefi haysoko café ma mbaɗa tan ñamoko woni kaani beele an aɗa jogui maɗa safrude ñamoko gaga ko wiyeten itta seeɗa ko walla ne ko nandi hen eyyi ceerno Abou yewtere nde ne weeli noon sen cukkide tan waxtane men o juutat kono mbiɗa ko garen hen tan ƴeewen tenkude haade en ƴettude temps yimɓe mais ko noon mbiɗa ko ñamako ɓe mbiya ñamako ɓe mbiya kaani eyyi kaani ne heewi nafoore noon kono nafoore mum noon ko banggue goɗɗo ɗum yaari comme neɗɗo mo ganduɗa yiiɗi follude neɗɗo mo ganduɗa ko kewɗo caɗele tampinoɓe yimɓe gonɗo e nokku ene yiiɗi lora yimɓe ene lora laamiɗo yiiɗa ittudemo e place ittamo ɗon sadak kaani ne yawri ɗum sadak kaani kaani so tawi yimɓe ganduɗa rema yimɓe ɗiɗo comme neɗɗo aɗa yiiɗa resde ɓiɗɗo ma ne laaɓi o wona neɗɗo pewɗo o wona neɗɗo mo ganduɗa rema aɗa diine makko nama yoni sa yiiɗi sertindiɓe ne waɗi limore e kaani sa waɗide a gollide a sakkorinde tan hakkude mabɓe haaɗa tot ene hen waɗi surtout ma no sa waddi hen seeɗa gueɗe pouvoir ɗum yakkoto fuɓat ɓe kawat ni eyyi laaj sa ƴetti laaj badduɗa laaj badduɗa laurier sa ari e laaj ƴettuɗa laaj ƴetta bafe laurier laara hasum hay aɗa lowto ɗum
kala ko uddiɗa udditu bafe laurier woni bam lefi laurier min mbiyata laurier tan Eyyi, laurier woni ne waɗe bafe. ñaame ni sa ñaame aɗa ɗum mbaɗa e ndiyam tan pasna ɗum aɗa looto laaj kala ko ganduɗa ɗum aɗa huumi tan a heɓata haydara saɗa ɗum looto tan maɗum ittu jarani bam mbaɗa ƴetta gueɗe ɗe waɗa ɗum nan waɗa laaj a jaam laaj mbiyenno kono safa jontinoje ne itta mabɓo ene itta ayna safra ko nande ko nande hen kono kadi ko kalda ko sifa goɗɗo to banggue laaj laaj hay sa waɗi ɗum hay sa waɗi ɗum e galle ma walla e poche ma nani gon ko taki ɓe heɓata ɗum doga pour mbiyata xeɗɗo on surtout ma saka dewo Allah birɗo o mais so wona ɗum hay sa joguima ɗum seydani hewani tampindema on ko mbiyeten jinjeer jinjeer witede jinjeer no woodi eyyi ɗum kana anda ɗum ɗon hoɗum mum sa dañi hen kaɓɓel aɗa waɗa e kalpe ma walla e poche ma Allah nama heewi suur a hewani sirtude e haalis ha sodde kalis Allah ma wawi surde toga sa jalti colnago mo juɗo tewde wallahi lazim ko gueɗe aɗa andi aduna foof ko sekkere tan hande no tawde ni mawɓe ɓe jangga alquran o ɓe hemin kutora yimɓe ɓe laara aya alquran comme zuyina linnasi hubbu sahwati min annisai ɓe taƴamo khatim ɓe mbadda hen naggam mbima lowto jiiya walla ɓe jaaha ɓe jadda suratul kahfi andi suratul kahfi ne waɗi ha to mere wonde hen sa windide laabi jeeɗiɗi mbadda hen kaaƴe capan kaaƴe jeeɗiɗi darɗa kaajal manggal lowtiɗa hen kala ko meɗɗa dabre ma ittu sa lolɗuɓe ɗum e galle ma kala ko meɗa dabre e galle ma fus ɓe woɗi waɗoɓe ɗum khatim woɗi ɓe ganduɗa bindat suratul kahfi o laabi jeeɗiɗi ɗum fof ko gueɗe hande sa ƴeewi mawɓe mbawi yettinde ɗo l'islam o wona wallu ganday ɓe joganoki joguitaji kewɗe kono ko course mabɓe e diine o ɗum ɓe jottoride gueɗe ɗe taki duwa o gueɗe hewɓe ganduɗa arema nila sallah sallam ari ni nokki leydi janggi hunde rokki oyna abou hourayrata e place makko wisi jarte waɗi kala ko yeeyi jara allahu akbar kala ko yeeyi jara te nak ak ulama o rasatul anbiya jomen anduɓe kamɓe don nelaɓe mi meeɗi dañi ɗum Touba jafoɗa ndene min jeeya ɗo min jeeyi Touba min jeeya min jetti hunde gaŋi min donki yeyde ha jimi mawɗo goto pullo ay tan jolfo goto wimo kayi tan nannimo ndera mboɗo kutukutuɗo men tan mbi baba agay baba wallam ɗo hunde seeɗa ala komi kejiɗo tawi mbo defa atay defata mime wi kam sino men kas min ala jooɗo ceerno moom ɓoytti hunde o tottimi o wi watni mbaɗani mbaɗani ñande mbanmi ñande hen haade nangue mudi tawi mi gayni marchandise jinmi artude ka gal non komi mas okas ɗo mi somima laabi nayyi mboɗo yeyta haade maggal gas mbiɗa mawɗo ha joni min miɗo ɗo jogui secret goto mo kutoranmi hande wawi barkinde ɓiɓɓe fulɓe fof naftora kemmomi hitande nden Allah yurmo yaafo nenam minam nenam sankima mbiɗo wondi e makko hôpital mbiɗen ɗon gantiri makko fodde lewru mais mbiɗo wondi ɗon e mawɗo debbo pullo goto mboɗon entri joni noon kala ko sohli min waɗananmo ɗum mi dogaɗe service makko mbiɗo walla mbo yaha noon o wi kam argay o wi kam min mi janggani alquran janggani wallumen kono mbiɗo tottuma sekkire fulɓe saɗa ɗum waɗa hay gañoma goto metta heddudema dow te wawata e ma heddara o wi kam heeb gawri sa heeɓi gawri o wi kam keeɓa lawol ne waɗi lawol ne waɗi leɗɗe gon woni to mbinen witen jullare jullare wonde lawol o wi keeɓa e jullare he keeɓa e jullare wonde lawol laara ngeeƴu jambere joni ko gawri e jullare sebre jullare wonde lawol e ngeeƴu jambere mbaɗa ɗum e siwo mbaɗa ndiyam aɗa looto ɗum rek o wi kam aɗa looto ɗum kala mo yiɗma liggo tawetake ɗum te kadi gañoma hettatama dow jalata ha aduna te mbiɗo hutora ɗum o wi kam walla ƴeewa leggal bitegal ɗoogue ɗum kam mbiɗo ɓoyi ɗum wattu liggode depuis 2018 miɗum rokka yimɓe ni ɗoogi ƴetta leggal ngal ponda ɗum e dow fiɗoruma hakkude ha fota taƴa leggal ngal ƴeewa ɗo moftata comcima walla bagage ma tan mofta ɗon leggal ngal o wi kam hay goto te ɗum miɗo ɗum hutora miɗo ɗum tota yimɓe min nakkutora aɗa ɗanno kadi a yiiɗi heɓde to paɗa to ƴeewa li pittirɗi corta hen pittirɗi ma jeeɗiɗi leɗɗe jeeɗiɗi cortaɗe pittirɗi e aɗa e less walis ma tega comcima sa yima artide haalis wallahi ɗum bandiraɓe nani paami ɗon kalo abou wi kam yeeso nan weeli kono noon mi ɓe e kojomaji o gasimi ɓeyɗon seeɗa a toganɗo kamin seeɗa tan kalen ko fate gorago koko anni yimɓe no feewi ceerno amadou ko gonga noon mboɗo andi a haali no feewi kadi sa o gasi kono alay saago kalen ko fate gorago no waɗi fedde eɓe no caggalliɗe ɓe keeɗimi e nder leydi ndi ɓe jiiɗa feeñade ɓe gaccata tan ko ha mi jippo jamma gona e haal ɗum tan ɓe namnoto ɓe gandi koye andi gorago e kam en andiri ko heewi saabu en waddi kam ene yimɓe hewɓe mbeɗa golle e mabɓe en liggoranmi hen ko mbiɗo hen jogui gueɗe kewɗe mbiɗo hen jogui condile mbiɗo hen jogui ceeɓe mbiɗo hen jogui ɗaɗi mbiɗo hen jogui alquran o ayino ni bi quwwatin sa mi rokkira ɗum kala bindowo ɗum laabi temedere mbadda hen ceeɓe jaɓɓe Allah nama wawi suur suratul balade nama binda ɗum sappo e goho mbadda hen kosam
e gertogal ɓalewal aɗa yara ɗum nasima heɓe goragu mais ne waɗi jetol ngol liggoto min bisimillahi gorko arahmani gorko arahimi gorko kajar gorko kama gorko jetol ngol no juuti mbaɗagol piɓle jeeɗiɗi neɗɗo haɓɓo e ndunka billahi fek ngol haɓɓitaki ngol saami o serta e goragu minne mi wima noon ɗum noon fadde on so jeeyi e wallu kadi yimɓe ganduɗa arana ene jiiɗa neɗɗo wasma yid walla jiiɗa neɗɗo ronkoma yid wallu nooɓo pour nobde neɗɗo mo ganduɗa hoorema hande on eltanama hoorema saabu neɗɗo no foti nobde hay debbo ma iɗi nde desɗamo nde nden poɗɗamo fodde nooɓo nde jaaɗa ha desɗamo e suudu ma nden poɗɗa nobde mo saabu debbo ko kañum ko ɗum inna kayda kunna azim ɗum alquran wi nden noon ko addi ɗum ɗon ka poɗɗum nob saabu ɗum jooɗoto nelaɗo sallah sallam nde okkiri ɓiɗɗo makko fatima o joodima ko juuti o tokkanimo seydina aliou ɓe gaari gorgilaɓe ɓe gaari mbimo hono dokkirta ɓiɗɗo ma tottanimo neɗɗo o wi mi duwotono hen Allah mi paari oɗon mbawi murdemo hande nawon saabu dewgal koko lamdi duwaw kono noon kadi jiiɗa neɗɗo ɓe mbima o ko guir o ko guiwel te l'islam jaɓani ɗum ɗum ne kadi sa yamiri min minen mamin ligganoma nooɓo ne waɗi ko liggorte ganduɗa hoorema ko wiyete ko barkeje walla mbiyen ɗum barkeje ne waɗi baaji barkeje ine liggore nooɓo ine waɗi baaji ɗi ganduɗa ko baaji ɓokki ine liggore nooɓo ine waɗi tekkol ngol ganduɗa hoorema ko limsere nde koccata e jinde koccirta ɗum ko teppere ma keɓira ɗum caggal ga ɗum sa mi okkira hen secret teppere ma keppata mbaɗani koccira ga a weddoɗa ko de a waɗat koyngal ma kofalngal jaggani e jungo ma eyyi ngol tekkol kala mo nobɗa e maggol wona ko tuuba ko woni ko kawa bawɗo won ko sukkanma billahi wallahi talla ngol tekkol sa heeɓi ngol a waddi hen meselle jeeɗiɗi e laaj a waɗi e auto ma a watta accident ɗum ne ko secret mo mawɗo pullo goto okki kam mbiɗo mo nawra e lawol e auto billahi ngol ɗo gotol tan jimi deftoɗa hankanti a jaama mbiɗa auto laaj tekkol ngol koccuɗa e jinde tawa jinde keeɓa cektol ngol keppirangol jungo teppere ma jekkira teppere ma ga jaggangol ni keɓangol ni laara meselle jeeɗiɗi mbadda e tekkol he laara laaj mbadda e tekkol he ƴetta limon mbaɗa hen gasi lomba e auto ma a metta wadde accident auto ɗum kam koko jarbiɗa metta hano mirlaɗan walla aɗa ɗanno kadi mbiya bisimillahi ɗo ɗo gonmi mim to paami woni nokkuma paaɗa to innamo mim tomo paami siñiɗe ɗe hakkude he ɗon kadi auto yettoyta e dara heɓatama a jaama a yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mboɗo andi no gowi heɗade sernaɓe kono noon ɗeɗo balɗe sappo koɗe gulɗe jaw saabu ko sifaji kewɗi goni hen mi haalta inde mabɓe kamɓe fof ma on jiiɓe goto fof addi sifa mum mo ganduɗa ko sifa pattamla mo caméra ko Abouba won toon montan ko Ali Fall koɗo men ko ceerno Amadou Gangue ceerno Amadou Gangue ho konngol panta e almuɓe ma ɓe ganduɗa mbiɗen jarlo mbiɗen jaaho foof en e kadi jaafoɗa elle eggi no fois fati hoɗande ma eyyi min gimmima Westufar joni Allah min jeehi hoɗorde ganduɗa rema ko jiyaɓe yiɗɓe amen soppuɓe amen tan saabi Allah mbaɗi hen juuɗe mabɓe amin keeɓi tan pewne mbi a hoɗ eyyi balli min hamin keeɓi hay soma hani foof kam mbaɗi hen juuɗe mabɓe no fewi ha galle o timmi min kotti wuuro amen mbiɗen goni hede wiyete Ker Ndiaylo ɗon min jooɗi kono mbiɗen jogui kadi bureau amen ɗo hede Westufar ha joni kono galle amen eyyi kono galle mo joni kam gallami hottoy toon minen yo ɓesgu foof ɓeydi yaaj inchallah ɗeɓel guel kadi mbiɗen jafno noddoɓe donka heeb mbiɗen ɓe jarlino mbiɗen jafno ɓen kadi ñaago duwa mumin ñaagoto e Allah toujours kala mo ganduɗa hoorema sohla makko narani fajade amen yelloto Allah waddu min e makko e cadre duwaw ɗum ɓen ɗum ñaago Allah ɗeɓel ngel kadi kala ko neɗɗo nani hen ko ganduɗa hoorema aɗa wawi hutorde jarani aɗa min nodda naftor min cakkitima saabi Allah ɗum ne kadi ne hen oɗon jarlo on oɗon jaafo ɓeɗen baggina yimɓe kadi mo ganduɗa hoorema santanma liggey ha para liggoɗa liggey ha para neldambo o ronka hutorade liggey o ɗum kadi ko caɗele ma so on keeɓi lekki hutore lekki ki ɗum kadi ko ballal amen mbiɗen andi hewɓe mi yiɗa inde ɓe keeɓi lekki kono min ɗum wona haalis o takkimi immo ko résultat mo ñaguiɗa kam o on jinmi Allah waɗa hen sutura te ko neldumami ko mbiɗo yiiɗi ya mem ɗum assalamu aleykum wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin oɗon gacci haqqe assalamu aleykum wa rahmatullah aleykum salam wa rahmatullah on jaama ko ɗo katen e ceerno Amadou Gangue ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi